jiyam ñele moɗon bandiraɓe yaɓoɓe yewtere meɗen noddirtende kodo sahel arora kala ñande ales so tawi waktu sappo e jeeɗiɓijo fayi hojomaji joyyi fawtetende ñande altine so tawi waktu sappo e tataɓijo fayi hojo tawi waktu sappo e tataɓijo fayi hojomaji e joyyi pawteteɗo kadi ñande alarba so tawi o waktu sappo e goho ɓijo fayi hojo maji e joyyi ko noonne kadi o fawtirte ñande alkamisa so tawi waktu sappo e nayyi ɓijo fayi hojomaji joyyi hande noon eɗen jogui beelem bismade ɗo goto tawi kadi koye ɓiɓɓe leydi ndi kadi ko jaggal gandaɗo tigui rigui mo darde muɗum e golle muɗum ɓuuri tengtinde tawi kadi so habade tawi kadi ko gagnam tummago heedi heeɗi tawi koye gendi meɗen Mauritanie kanko woni tawi kadi ko kaaw toure noon jibina kon ñande sappo e goho lewru novembre hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi toon to wuuro Diowol ko toon fuɗɗi wadde tawi kadi ko jangde makko adantere caggal ɗum o yawti ha toon to wuuro Kayɗo jokkoye jangde makko kono noon o heeɓoyi bakko makko ko toon tawi kadi koto leydi Sénégal ɗum wonno tawi kadi koye caggal nde dillere wonno ɗo nde o heeɓi bak makko koto lycée noddirteɗo lycée Limamoulaye gonɗo toon to leegal Pikine walla ha to gueje waye kanko Kaaw Touré noon o naati e fedde tawi ko noddirte nde falam ko guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e tati ko kanko wonno tawi kadi ko suka ɓurnoɗo famjude nde tawno nde o natata e fedde nde o joguino ko duuɓi tawi kadi ko sappo e joyyi nangue tawi ko bannode tawi koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom o nanga noon ma o soka ɗum noon ina hollite ko kanko ardino tawi kadi ko woni greffaji walla kadi laamu ngu ina kollita o dogui tawi kadi koye leydi meɗen ndi koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi caggal nde o woni jaggue ɓaleɓe jinno tawi kadi ko follude laamu koninkoɓe gonnogo ɗo tawi kadi ko laamu ma wuuya ɗum noon o moloyi toon to leydi Sénégal o woni toon ha hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi jeenayyi o yaɓani toon to leydi Suède caggal kadi nde o dañi caɗele hakkude makko tawi koye leydi Sénégal ɗum kala ma en mbaw o garda hen ko kanko woni suka ɓurɗo famƴude tawi kadi ko nanga onoɗo tawi koye sokede tawi koye laamu mawuya kadi ko kanko woni suka ɓurɗo famƴude gam mawloyade toon tawi kadi koto caggal leydi ko oɗo woni koɗo e meɗen tawi ko yewtere meɗen noddirte nde kodo sahel ɗum noon so guenaniwni ma en mbaw yewtidde makko toɓɓe nayyi toɓɓere meɗen addande nde ma en mbaw tawi kadi ko haaldude makko ko fewti e rewi makko ɗum koto banggue dawrugol e darde makko hono toɓɓere meɗen ɗimmere jogorɗen yewtidde makko ko fewti tawi kadi koye fedde falam e wondude lande FPC nde tawno ko fedde falam ko kañum wonti hande tawi kadi ko landa noddirtede FPC mo Samba Thiam ardi toɓɓere meɗen tataɓire ma en mbaw yewtidde makko ko fewti juɓɓingol batu fedde ngo tagu leyɗele arabeɓe jogorgo yuɓɓinede tawi kadi walla kadi juɓɓintego ñande nogas e joyyi ha nogas e jeeɗiɗi o lewru tawi ko juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom ma en mbaw haaldude makko ko fewti tawi kadi koye nangue ɓeɗon tawi ko jaggue jeeyaɓe tawi koye fedde noddirtede Iran mo nde Biram Dawla beedi ardi toɓɓere meɗen sakkiyotide ma en mbaw haaldude makko ko fewte gagnam tummaku nde tawno ko ɗum wonno tawi kadi ko haare mabɓe walla darde mabɓe e maccu ngaguhol ko woni hen yiyande mabɓe ɗum noon Kaaw Touré mi rokkuma konngol calmina bandiraɓe caggal ɗum jabanen hono o toɓɓere men adande ko adi fof bisimillahi arrahmani irrahim en puɗɗorima inde mbajjiri gueno on jibinaka no kewɗen wiide kaɗo ala lorlowo ala dokko ala e dow leydi e less asaman so wona kañum e yettude ɓurnaɗo windere hono Mouhamadou sallallah alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men e kala bandiraɓe gendiyankoɓe heɗotoɓen amin jetta kadi amin calmina hono yeeɓoɓe hono ndeɗo haalirde walla aya o habrirde moɗon kadi mboɗo yetta ardiɓe galle o e an hoorema Abou min jettuma e darde ma e katantagal ma e yarlitare ma gam yuɓɓidde hono ndeɗo yewtere e lawol foof e nder yontere ɗum noon mi salmini heeɗiyankoɓe meɗen komi koɗo moɗon hande e mi wi on mba ɗum noon min jaɓani o toɓɓere meɗen adande Kaaw Touré jaltuɗa leydi Mauritanie koye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi holko addannoma yaltude tawi ko leydi ndi beele koye bellanteɗema walla hol caɗele tawi kadi moɗe jogdinoɗa e laamu gonnogo ɗo tawi kadi ko laamu koninkoɓe so koye rabbikinade eyyi so en garti ɗum kadi ma mbawen ruttade koye no mbiyeten ni koye tarikh hare leñol walla hare hono ɓaleɓe walla hare hono ɓittaɓe e nder leydi Mauritanie
e nde ɗon haare fuɗɗi no mbiɗa ni sen duttima seeɗa tan e darto mboɗa andi waktu o ene faaɗi kono koye fuɗɗi ko guila nangge bannode hitandu ñande temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom caggal nde hono no mbiɗa ni fedde flamme yaltini ɗerewol biyetengol woytango ɓalejo mourtanaji kiiɓaɗo manifeste négro mauritanie opprimé lollirɗo no feewi guila on saaha sara e nder windere nde foof gam haalde hono kiiɓal ɓaleɓe e nder leydi mauritanie caggal ɗum min nanganoma hen no mbiɗa ni minen e yimɓe hewɓe o jaggue fedde nde min cokka hen kono caggal ɗum nde min jalti kadi ɗum dartaki e nder hitaɗo ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeeɗiɗi no mbiɗa ni won koninkoɓe ɓaleɓe nanga mbiya jinno ko follude laamu ngu woni hen mbara hono nandi e ba seydi si seydou e sara amadou yallah yurmoɓe yaafoɓe e woɓɓe nanga kañum nenen dumboya to hono to mbiyata to walata ko ɗon garammi jum toon to walata an e ɗeɗon on nangue a nango onoma tawi ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeegom saaha walla ko adi teñ Youssouf Gueye ina nangue kono noon tomi jumani a nawaka toon to walata eyyi minen min jahannor saabu mbiyami wadde nangue ɗe ko waɗi ko dawe won nangganoɓe hono nayyi jeenayyi no yimyanke men wiyata ni hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeegom won hen ñaawa to Nouakchott minen on saaha min gonno ko guurti to wuuro meɗen wiyeten ko Jowol caggal nde dille ɗe mbaɗi min mbaɗi seppoji gam hollidde hono mettere amen e ɗeɗon nangue ko nden min nanga hen min ñaawa to kayɗe ɗo min coka ɗon minen Ibrahima fo en Mody Daya Cissé to kayɗe sukaɓe jowolnama yon hakke capantati ko fawi min coka ɗon mataw nde ɓe dumboyte walla taw minen min jalti saabu minen amin won hen ñaawa ko duuɓi hono lebbi 4 ha jeegom saaha no mbiɗa ni komin sukaɓe mataw laamu ngu sikkano min jogui won hen ɗum ɗo donc goppiri min ɗon dade ndeɓe nawata ɓiyeto walla taw minen min jalti kono ɗum haɗani min jokki haade nde ko ɗum waɗi nde min jokki mbimami dille bannoɗe hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati jeeɗiɗi ɗon kadi min mbi ɗum wawata woppede ɓe mbari yimɓe ɗum noon yimɓe poti dillude ɗon noon min ƴeewi yuɓɓinde hono almuɓe ɓaleɓe wonɓe Nouakchott wonɓe Rosso wonɓe Kahay grève aji étudiaji ko ɗon noon mata laamu ngu tinno ko fewjete ko ɓe gandi ɗum hono joom ɓe ƴeewi nangude hono ardinoɓe beele haaɓe kada ɗum ɗo dillere nde wadde ko ɗon noon ɓe jeeyi ɓe ƴeewi nangudemi mataw Allah hajani min mbawi tintude ɗum e ko yacci min naati e suunde ha min mbawi yaltude leydi ndi ɗum noon ene wiiye hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeegom artino ɗo e nder gendi meɗen Mauritanie gartuɗa ha toon to Diop woodi tawi kadi ko yaaɓe wullitoyi laamu nde koreji ma tini walla nde tina donnireɗa e toon to wuuro Diowol to nangue hoore kello yonnaɗa jubbandim hen seeɗa eyyi ɗum kadi koye ha joni koye darto tarih he nde min gaari mbimami min jokki haade nde min goni ko caggal leydi kono amin jokkodirnoɗo e yimɓe e min jaahaji min ko tubakoɓe mbiyata nelda mission ngaji secrète pour wawde jokkodirde hono sosde cate walla pengɗe walla ƴewde kabruji mi nden hawri koye woteji mbaɗin ɗo heede yitawde no mbiɗa ni ndeɗon dille garmi ɗo e suunde e nder Mauritanie ngam jokkodirde won hen mais no mbiɗa kadi laamu ngu tini ɗum hawre ɓe ngari kadi ɓe pour ƴewde nanguiddemi hawre kadi mi tinti bandiraɓe tintinimi kadi mbawmi yaltude kadi portiɗa lawol ɗimmol eyyi kadi toon to leydi Sénégal to on gonnoɗa walla to on molinoɗa guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi a dañjino e mabɓe tawi kadi ko caɗele haaɓe mbi tawi kadi eɓe gartirma ɗo e gendi meɗen Mauritanie ɓe mbaɗma yobbante ɓe gartirma ɗum hono laamu ma wiya ɗum noon ko pelle tawi kadi ko darninoɗo hakke aade pabinoma ɗum noon holko saybino laamu leydi Sénégal jabnoɓe tawi kadi ko moldem ene mbi ina neltirma tawi kadi koye leydi ma eyyi ɗum kadi ha joni koye golwole baɗade ɗon saabu nde min jeehi Sénégal min jooɗaki min jokku golle gam yennude laamu ngu gam e jayyinde kono penale gonɗe nder leydi Mauritanie kadi e mooliɓe aɗon gandi nde dillere waɗi hakkude leyɗele ɗe hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeenayyi Mauritanie naaɓe hewɓe ndiwama jaltinama ɗo en e ma won hakke won wiyoɓe capanɗe jeegom ujunere ɓe temedere e nogas Mali e to Sénégal ɗum noon minen gonin ɗon hono kadi ƴewde yuɓɓindeɓe e haalde caɗele mabɓe
ɗum noon ndem komin kalata ko taw wontini laamu ngu tampere no feewi wontini ɗum mbiyata tuuba horde ɗum noon ɓe mbi ko minen kalata e kala saahaji ɗum noon min poti deƴƴinede walla min ndiwe saabu ene ŋerƴina hakkude mabɓe e Sénégal ko ɗum waɗi ɓe jertini min laabi kewɗi ɓe mbiɗi yomin deƴƴu kono min mbi min mbawa deƴƴude saabu komin ɓittaɓe ko ɗum min keddora ɗemɗe amen ɗum ɗon fof min kala ko woni caɗele leñol amen minen mooliɓe walla wonɓe nder leydi Mauritanie ɗum noon ɓe mbaɗi no mbawno wadde foof ha hankkadi ɓe pelliti wiide eɓe gartirami ga e leydi Mauritanie e mataw Allah hajani koko jogorno Allah hajani ɗum waɗi e Sénégal felliti wi yomi yaltu leydi ndi saabu gonkam ɗon e adda caɗele hakkude mabɓe e leydi Sénégal e leydi Mauritanie ɗum mo ciftina bandiraɓe wonno koye laamu Abdou Diouf e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi e galtinami ɗon ko lewru wiyetendu 7 juillet 1999 ha joni mi yejjitani sabu koye kaaw toure hono leydi meɗen ina anni yuɓɓinde tawi kadi ko sukkugoji gam toddagol hoorejo o leydi ndi tawi ko hitande ujunnaji 219 ina wiye walla ka ƴamo tawi kadi ko lefol laamu tawi ko inde landa FPC ɗon holko kalda hen bon ko Allah andi guurowo ɗo e hitande ujunere temedde ɗo e duuɓi garoji kala baɗowo hono mbiyata ni dawrugol ene yiiɗi e kala saaha hollidde miijo mum walla daranade leydi muɗum ɗum noon kono joni minen min jettaki ɗon taw so nden yonti yi ko fotɓe ko haalede ma haale kono koye nder fedde min goni fedde nde suwa taw yuɓɓin hono moɓodiral saabu suɓade hol jogorɗo ardade walla hol jogorɗo wonde hono candidat muɗum ha nden yonta so Allah jaaɓi jaɓani joni toɓɓere men ɗimmere e fewte koye fedde flam e wondude e landa FPC ɗum noon holko adduno tawi kadi ko cosgol tawi ko fedde flam e nder guinde Mauritanie e fedde flam sosi ɗum ko oɗon gandi leydi Mauritanie no mahira gila heeɓi jeytare hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom en jii hono laamu ngu won no mbiyata ni won dawrugol muɗum ngol ene abbi ene ɗeeɓi wuurade eɗen gandi ko leƴƴi kewɗi koye nder leydi kono en jii tan ko leñol gotol fawa e leƴƴi keddiɗi ɗi ko pinal gotal fawa e pine keddiɗi ɗe ko ɗemgal gotal fawa e ɗemɗe keddiɗi ɗe woni hen natti jiitade koye munen ko ɗum waɗi mbimami nde flamme yii ɗum ɗon walla yuɓɓinɓe fedde flamme nde jii ɗum mbi ene poti ndenten sen dentima en keɓe doole saabu ko pelle gonɗe kewnoɗe gonno ɗon no saaha nden saaha ala ko wiyete wellitare hono banggue landaji ala no ko wiyete joni démocratie hayso ko hakkude laañe alano ɗon ɗum noon ko laamu koninkoɓe tan ko ɓeɗon kañumen pewjata kañumen ko mbi foof yiyande munen so natti famodirde polla oɗon gadda goɗɗo enen mbiɗen haade ko ni eɗen poti ndenten dentinen doole meɗen mbawen kadi haɓade ko wona ɗum ɗon ɗum waɗi pelle ɗe denti e hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati tati gam haɓade ɗum ɗon min ƴeewi to banggue dawrugol banggue politique no mbimami ni min pelliti windude deftere nde saabu min jiiɗa tan woytango min jiiɗa haalde tan wiye ko haala tan ɗum ɗo en lundiɓe kono min kala komin kolli taw min dallili ɗum to banggue politique min kolli hono laamu ngu yiiɗi hollide leydi ndi Mauritanie ko leydi arabe ɓe mbi ɓe tugni ko e tarih eɗen gandi ken jangguɓe Mauritanie sen ƴeewi tarih muɗum ko holno arde gila hanki gila laamu Gana en ha yettiɗo ko ɓaleɓe gadi kodde nder leydi he ɗum noon so en woodi arani en nder leydi he wona ɓaleɓe kam saabu ɓe jeewi haaɓe nannu e hakkillaji yimɓe wonde ko arani e nder leydi wona mbiyen ɗi ko leydi mabɓe ko leydi safalɓe ha woni hen mbatti wiide ene jaɓa ɗum minen min kolliti wonde ɗum ɗon ko fenade sen ƴeewi gila tarih gila laamu Gana laamu termes laamu tekrour ha yetti laamuji almameɓe koye nder ndiɗo leydi wiyete kono noon are ɗumanaji are koto banggue tarih sen paati kadi sen paati to banggue mbimami to diplomatie ko mbiyatni jokkodira kadi ɓe kollata ko hono yiyande mabɓe wonde ko safalɓe tan ɗum ɗon ɓe kollita ɗum noon min mbi il faut ko ndenten sen denti kaɓoɗen ko wona e dow ɗum waɗi flamme sosa ɗum waɗi flamme sosa kaaw toure holko en jabotoɗa wiyoɓe kala caɗele garɗe tawi kadi koye ɓaleɓe nder leydi Mauritanie ko fedde flamme ɗum tekkironi ɗum woni tawi kadi ko baragol woni e yimɓe ɗum woni tawi kadi ko taccinogol tawi kadi ko ɓen moɓe mbiyani en mbaɗani jawaga muɗumen hefta te onon tawi kadi ko sosnoɓe walla kadi dari sosnoɓe fedde nde walla jeeynoɓe fedde nde goto moɗon kala doguiri banggue muɗum heeɓi caggal leydi ina wiya yo haare jokku yo haare jokku
eyyi min nani ko kala hoɗo min ɓoydande ɗum ɗo wona minen tan tuuma ɗum kala haɓatanoɓe ndi mawɗo mbiyete kañumen gaddata ko bone sa ƴeewi Nelson Mandela e deftere makko wiyete le long chemin vers la liberté amo haala hen caɗele ɗeɓe dañi won hen ɓalle mbiyata ko kamɓe gaddi ɗeɗon caɗele saabu soɓe deƴƴino ɓe kalani haydara tubakoɓe mbattaɓe haydara enen e Mauritanie won jiɗɓe jaam tan kañumen jii tan ko wutta e wuttulo donc ɗon sanke deedi mumen keewi yoni minen min kolli nde min jii penale ɗe min kaali saabu ko Allah ko diine men yami ɗum wi ɗum man ra'a min ko munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi ko kañum yiwi son jii fenade aɗa foti haɓade ɗum kabirɗa ɗum ɗo jungo ma sa wawi sa ronki kabirɗa ɗemgal sa ronki kabirɗa ɓernde maɗa ɗum noon ko ken mbiɗi ken ɓiɓɓe julɓe mbiɗen leydi men ndi ko leydi islam ɗum noon en foti haalede kadi sa yi fenade aɗa foti sa yi gonga aɗa foti haalde qulil haqqa walaw kana murran qulil haqqa walaw kana ala nafsika ɗum noon ko ken julɓe en jii ɗum en poti haalde ɗum ko ɗum waɗi flam haali ɗum noon fotani wiide flam haali ko ñawu ngu wona kalɗo ñawu ngu foti wiyede kono noon wona ɗum timɓe ɓe kala ko kalɗa ko yiyande wonde fayi kono yimɓe mbi joni ko onon kon coosi fedde on daranima on mbaɗi tawi kadi ko way tan goto moɗon kala ko dogui yaari ban on heeɗo kawtour heddiɓe ɓe walla heddinoɓe ɗo heddi ina nanggue ina lebte ina mbiya tawi kadi ko jeeya koye moɗon sawi kadi hay goto e muɗum meeɗa jeeyade e moɗon eyyi ɗum noon ko laamu ngu ɗum ɗon ko laamu fi wona flam kañum ene andi nde haɓante hara ndi maggu amin ɗamini gueɗe tati amin ɗamini nanguede sokede amin ɗamini seekede amin ɗamini warede amin ɗamini kadi jaltinede hay leyɗe e laamen ɗum noon ko sa felitinade hare ndi maggu foof wonata hen ma wiye ma koko haalte ɗum noon ko foti wonde hay nelaɗo kañum hoore mum nde ari ne addi ɗum ɗo mum wiyama ala ko haali flam mais poɗɗa wiide holko flam waɗi flam wi ko fenade nan ɗo e leydi he ƴeewa tan ko flam haali ko ene woodi hol waɗani hono fiiɓeɓe wona flamnaɓe gaari mbi coke ɓeɗo flamnaɓe mbi ko sokoɓeɓe potani sokde flamnaɓe mbi ko fiyoɓeɓe potani fiide waɗoɓe fenade ɓe potani wadde fenade ko ɓeɗo ɓe poti haɓade kono wona flamnaɓe ma garoy e golle moɗon ɗe toon nde molino ɗon toon to leydi e Sénégal e haalaluji moɗon walla e bindanima yimɓe ɓeyni mbi on jettino kuure e kapsinaji tawi kadi ko habde e laamu gonnogo ɗo kono noon ina woodi dade goɗɗe ina kollita fedde falam hay goto muɗum meeɗa ƴettude sawru saka fetel haɓatinoɓe ko hakkude ruggiyankoɓe walla kadi moɓe jawaga muɗumen heftono hakkude aynaɓe ko kañumen garanno ina dugga tawi kadi ko jawdi safalɓe ko kañumen tawi kadi ko kabanno ina nawanno ni hay jawdi tawi kadi ko koreji muɗum kono gonno jangguɓe ko an won onon gonno jangguɓe goni toon to leydi Sénégal kaldata e kalirde haareji walla golle ɓen golloto kala mbatton ɗum e lahal muɗumen mboɗo sikki fati nde ngallo namdal nde jokkodirɗa ɗo goto e cukko jaabinama ɗum ɗon mboɗo sikki ngalɗon namdal ngol ɗon jaabol ne yona saabu yimɓe foof ene labti ene wonno mbiɗa ni won ruggiyankoɓe yanɓe hen ne kaɓo taw wona e nder pelle kono minen flam haare amen nde min kaɓi ko hono min kaɓotono ko laamu ngu ɗon min coñi min joguino hono ko wiyete aile militaire ɓeɗon kam haɓade hono laamu ɓeɗon en ganda won yimɓe sankiɓe hen ko nande toure Zakaria yallumo yafo ɗum gardinoɗo hay kono flamo nangama hen on wiyete lieutenant Dia Mouhamed Abdallah ko hen nanga e woɗɓe ko nande Li Mamoudou to kan Djoum e woɗɓe moɗo wawi limandema kadi yimɓe amen hewɓe nangama ɗo to banggue Mauritanie to banggue Sénégal ɓeɗon ene ganda donc min jahata amin kaala komin mbawa e kala komin mbaɗanno ene settini jaydiyankoɓe e gaari tawi ene jiiɗum ɗum noon min jahata mi heddi ko moni foof waɗi oɗon saaha won yaaɓe ene mbaɗe ɗum ɗo kono minen flam komin mbanno ko ene labti min jahata amin ɓama golle goɗɗe amin ɓe ɗum noon oɗon mbatte gartude moɗon holko jabotoɗa Moussa Ndiaye tawi kadi ko jeyndenke mo bisminama ɗo e dumunnaji jawtuɗo o holliti fedde falan o waɗi fodde duuɓi nogas e jeeɗiɗi toon to caggal leydi kono noon hay hunde ala ko waɗi ɗum noon kadi o holliti luural ɗen hakkude moɗon nde tawno o holliti luural nan ɗon min jinnomi ko namdoɗam ko fewti e an namdoɗam kono wona wideɗa haalnami haala Moussa saabu
Moussa no fuutankoɓe mbiyata koreji jalani ɗum noon mi yiiɗa waddodire makko coonmami cottumami saɗa jogui namɗam kono kam wona haala Moussa mi yiiɗa nadde haala makko saabu kanko ko rokki ko yiyande nan jogui ndimago rokkude yiyande eyyi ko gonga mo jogui ndimago no wini kono jinnomi ko namdam ko flamme holko waɗi flamme holko waɗi mboɗo wawi jabade ɗo bisimilla joni waddan eyyi taw koto banggue flamme to waɗi ɗum yimɓe ne gandi e nde flamme naati haare nde wona neɗɗo foof suusi nadde haare nde saabu on saaha ko saaha koninkoɓe ko wullu meeɗa walla deej tan kono flamnaɓe pelliti wiide kañumen ko haɓanteɓe leñol ngol ene jarani ɗumen kaso e kasanka ɗeɗɗere e ɗeɗere ɗum ɗon komin puɗɗi wadde min kolliti laamu ngu ko wona e dow mun ko min cusi lawol haare on jii ala ɗo fedde gila mi wiya ala fedde wonde e Mauritanie gila leydi ndi sosa ha yetti ɗo nanganaɓe waranaɓe sokaɓe lebtaɓe ha no fedde flamme leptira e nder kono no to yejjita kawtour hannde ne woodi fedde tawi kadi ko nanggana ɓeddarinde hono fedde ira en jii gila nde fedde nde sosa hannde kamɓe golle mabɓe ina tin ko kamɓe tan gay goni fedde tawi kadi ko tampin hayso on tampinin onon laamu leydi Mauritanie kamɓe hannde ɓe tampin tawi kadi ko laamu leydi Mauritanie kamɓe ɓe kaɓato ko machine ngako nde mbiɗa ko fedde mbiɗa ko kaw ko an haali mbiɗa ko fedde kamɓe ne tawi ko hannde ko fedde ko golle mabɓe walla darde mabɓe ine tengti tigui rigui eyyi ina woodi kono jiida saabu flamme kañumen dokki pittali mumen mbara a yani fedde wonde mo yimɓe muɗum mbara dokki pittali mumen saabu ndimagol leñol liliɓe hannde walata jigo tafsir en ten Youssouf Gueye en ba Alassane en ba Abdoul Koudous yallah ɗum yafuɗo men ɓeɗon a yiyata fedde wonde wawde limandema wiide ene jogui sahudinɓe saabu haare ndimago flamme naɓe kadi nde naate haare nde padani ha ceeka padani ha keeɓi caɗele goto mo foof ne wawno wiide mboɗo jogui carriére am mi toppito ɗum ɗon mboɗo jogui gallam goto mo foof ko jangguɓe goto foof ne joguino ne woodi en wawno wiide min ɗum ɗo jeey bam tan yoni kam kono mbi somin keeɓi leñol amen heɓani ndimago ɗum ko haydara dokkir ɗum ɗon yimɓe foof jiiya ɗum kadi kaso walata kasoji flamnaɓe ko nangga ko e nanggue keddiɗe wawa jiidete flamnaɓe ko haɓɓanoɓe juuɗe jamma e ñalawma mbaɗa ko e nder cuuɗi a goto yiyata ɗumen a anda ko jamma a anda ko ñalawma ñamata jarata ñamminte ko faɓɓaji ñamminte ko hono no mbiyete maaroji taw ngala haydara ɗum ɗo lebte ɓurɗe mettude kamɓe ene piye jamma e ñalawma ene liggine e wawnere ɗum ɗon hay parti goto hay landa goto waɗani ɗum ɗon kadi gayni yaltina kadi jokki haare ɗum noon koye flamnaɓe gartude ndi min jii joni ko golle ɗe joni gartude golle ɗe caggal ɗum ko mbiyami ko leydi Mauritanie ɗum joni kala ko caɗele moɗen tan eyyi faɗum haalamma noon hay goto yeddani en caɗele kono noon joni min jiiɗi kay ko gartude ni walla ko mbaɗɗon kay ko ha tengti ko so haaldal ɗum sawi ko heddara on mbaddani e min jiɗmi ko kolla eyyi même ko haalanama jiɗmiɗam sayi hannde fuutankoɓe mbiyata mboɗo heewi wiidumen kala saaha so lingu yari karaw yo yetto Allah yetta lawƴoɓe kore sa yi hannde wonko jibinaɗo o heewi hannde ha yimɓe mbawi wullitade mbawi wadde pelle ene kaɓa saabu woni pelle cosade caggal pelle cosade ha démocratie wawi waɗede leydi Mauritanie ko won haɓaɓe won rokkuɓe ƴiƴam mumen ha laamu Mauritanie leyɗele goɗɗe ko sa yi démocratie wona tan ardini henne ko ma eɗen gandi ko wiyete conférence de Bâle ko kañum waɗi e yimɓe e leyɗele Afrique kewɗe yo mbaɗ ɗum ɗo minen France nde ɗum ɗo waɗa nde komin moliɓe ko jokkodiri amin e laamuji France min kalanmi kon ɗo ha ministre gonnoɗo mamin bindoyi hen par ce que wonko heewi yimɓe ganda ko ɗon garanmi je toon to télévision mo leydi Sénégal e yewtere wiyetede ngalumonde hamme Amadou Ly yubbinde satu nde yo bismima toon a fiitima toon becce mbiɗa hannde so landaji mbawi sosede tawi kadi ko nder leydi Amouria tan ko sibabunde falam ko kañumen tawi kadi ko prix e law kawtour a yejjiti haaloɓe pulaar ina mbiya laaɓa walde kay tawi laaɓa tawi kadi ko janggo ko tawa walde onoon tawi kadi ko dogde on tawto ora ko caggal leydi gonno hannde sa fiitima becce kay mataw ko foti fiitade becce ko lande biyeteɗo IFD gonnoɗo ɗo e hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi eyyi farmi haalama ko mbiɗa ɗo ko wona fiitade becce ko haalde ko waɗa ko saabu IFD mbiyami ko minen jibini IFD ko démocratie ko jibini ɗum ko haare flamnaɓe ha démocratie waɗa ha IFP wawi sosede ɗum noon fadimi haalama ko addi ɗum ɗon démocratie joni ari ko hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e ɗiɗi ko nden yemi euro tawi kadi ko landaji ɗi yo cose nden onon ngalaɗo dogɓe tawi kadi ko guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeeɗiɗi jinmi widema haare nde mbiyami ko on ko jibini
ko kañum jibini hannde ko laamu wellitare ha laamu ngu ko wonɗo caggal leydi nde minen nde min gondiri nde min kaɓa ɗo hada min jaltu leydi on jijjiɗ ɗum min kaɓa ɗo hay goto jinganani min kaɓa ɗo min nanga min coka min kaɓa ɗo yimɓe dogga min cuusa hay ɓadade min kono haɗani min jokki haare min donc haɓaɗen fuutango men so galle baba haɗnani makko yero wotata no winde ko ɗum waɗi min jaltu leydi nde min jalti leydi min jahani min jooɗi min jokku haare mbimami min ƴifti kure min gayri ɗo min dillini laamu ngu suusano walde dande maayo min jokki haare kala ɗo min jeehi batuji e nder windere he laamu murtani so ari min jenna ɗum natti suusde arde wattigi ken adda ɓaleɓe pour somin kaali wiye min komin kaalata ko woodani ɗum ɗon laamu ngu nenti min jeehi Banjul min jeehi Durban min jeehi Genève min jeehi Paris min jeehi New York gila heddiɓe cuusa yaltude leydi ɓe mbawa yaltude hay goto suusa haalde ɗum noon ko flamme waɗi ɗum nden woɗɓe gada ɗo donc sa yi o jibina ko flamme haɓa ko ɗo haade mum jaltude leydi oto jijjita ɗum ɗon ko ɗo min kaɓa min nanga min coka hay goto suusa yettade min hay yimɓe amen nden so mayi neɗɗo suusa arde hay sunade citen Youssouf Gueye nde mayi walata hay goto suusa arde duwanade ɓe ɗum ɗon jiida e joni ɗum noon ko haare waɗi ɗum nden hay goto suusa haalde ɗon wona fitade becce koko wonno nden hay goto suusa wiide ma uya minen jahata ɗo jamma min binda e ɓaale amin mbiɗo min mbaɗɗo seppoji yimɓe amen nanga min ala ko min mbaɗani ɗo pour habtade laamu ha min donki jingoɓe min jalti sabu nelaɗo hoore mum nde ronki wonde ɗo jibinono ɗo yalti gam jokkude haare nde no Cheikh Oumar wiyatni pere ndar jon ko ɗum nawno min wona pour soɗa dogde walla ɗum ɗo nde min jeehi nde min jooɗaki min jokku haare kala to min gonɗo min tampini laamu ngu min mi yeehi Sénégal mi riwama ɗon holko riwide mi so min kaɓano ko tan aɓe laamu ngu tan wi min jaltini Sénégal eyyi ko ɗum jewten tawi koye tobbere e meɗen wonde ha joni ko hen gonden joni jaɓanten koye landa biyetoɗo FPC landa mo joguiɗa tawi kadi ko konngol muɗum kaaw toure joni ko an jogui tawi kadi ko konngol landa FPC ɗum noon holi golle tawi kadi komo landa o woni hono fedde FPC no mbimami ni e ari ɗo henne yiiɗi no mbiɗa min jalti leydi min jalti wona minen jaltini e welnere min jeeha tan gam bellanteji walla ɗannade ko laamu ngu rewi amen ha yiiɗi nanngude miɗa jiiɗi sogde min heddiɓe sukkiɗe men heddiɓe ronki nanngude heddiɓe jokki haare min goni toon min jokki wayli seeɗa sabu won yimɓe ɓe cuusani haalde e nder leydi he batti haalde kadi yimɓeɓe batti haalde ko kalata komin kalanno hanki somin kalin ɗum wiyete ko min seɓɓitiɓe jidda wiide joni haaloɓeɓe kala ndewi koye koyɗe moɗon taw koto banggue ko wiyete namdal haali kaw toure min haalande eyyi jiima mbiya to banggue ko wiyete namdal guendiwal ƴewata ko tarih Mauritanie ene waɗi pelle on saaha nde min gonno ɗo nde wonno ɗo ko mbiyata courant politique ene wonno courant ko mbiyata nationaliste arabe ene waɗi les basis et les nassériens ene wonno les frères musulmans hono tawasulnaɓe hen wontuɓe tawasul joni ɓe ene wonno ko wiyete MND ɓen mbiyata communiste uji wontuɓe IFP ene wonno hono minen hono wiyeteɓe les nationalistes négro africain ko ɗeɗon ɗiɗo gonno ɗo goto foof ne joguino miijoji gandira minen min mbi ko Mauritanie woni caɗele muɗum ko koddigal hono caɗele leñago heddiɓe mbiyata ɗum ko wodani ene woodi kadi ma garoy hen kono noon joni hol golle tawi kadi ko landa moɗon landa biyeteɗo FPC woni e ñalawma hande eyyi FPC mbiyami no min garti min jiiɗi wadde no pelle keddiɗi ni gam haɓade to banggue dawrugol gam hebtinede kono laamu ngu faami ha joni min baltaki komin kalano heccanki ko komin kaɓantino ko min garti amin jokki ɗum ɗon laamu ngu salima heɓtinde min kono haɗani min dartinde golle amen min jokki ha joni amin cosa cate amin cosa pengɗe amin mbaɗa min juɓɓina jewte amin jokki haare heddi ko findinde ɗum mbiyata ni gosaraɗo serata e lawde kono amin jokki haare gosaraɗo serata e lawde eɗen mbawi wiide ñalawma hande hono fedde e falam doccotte muɗum o ñiifi ha laaɓi gonnon koye lewtinde tawi kadi ko doccotte hono allanda FPC ala flam ñifani miijoji flam ko miijoji ko haɓanto ko miijoji potal kaɓanto ko miijoji dimago FPC ko kañum jokki ha joni hono mbiyata ɗe mbiɗa de doccotte ɗe min nanngunande ko ɗen ha joni min jeynoto minen ha joni emin dillina ɗeɗon doccotte ɗum noon ñifani ha joni ene jokki ko fewte kaldigal hakkude laamu ngu e lundo ngo ina foti yaɓanede ina wiye hono landa moɗon ina jogori tawtorede kaldigal ngal ɗo ne holko kalda hen
e fuutankoɓe mbiya sa yeehi yangue gueya nulanaka sa heeli toon hunde sa wiyama yo ko asuta wiide a wawna minen min tinani taw min bismaka min bismaka en ko mbiɗa kaldigal jogorde waɗi ngal ɗum noon min mbawa yaade yangue gue min nulanaka min tinani ɗum taw kono minen flamme e sa ƴeewi sa ruttime tarih amen nde min cosa 86 mbimami manifeste o min mbaɗi ko wiyete appel hono ewnago ngo ko wiide murtannaɓe en poti joddade ɗum ne foti joddade haalda caɗele gonaɗe nde leydi he hono caɗele koddigal ɗum noon so laamu ngu noddi min walla ɓiɓe murtannaɓe ndenti gam haaldude ko fewti e koddigal ko fewti e ɗum moritede wonirta ɗum ɗon amin mbawi yaade kono taw noddete min ko haalaji goɗɗi ɗum ɗon wona goƴa amin ɗum noon firti ko ha joni koɓe nodday noon taw wadde ko haalaluji ɗum ɗo ko heddi goto fof ne haala minen min tinani ɗum min noddaka saka min jaa ɗum noon min tinani hono ngal ɗon hono gon bisma ko min keɓat ɗum taw namdal gongal ko adi eɗen jewta tawi kadi koye toɓɓere wonde a mbiɗa hono fedde falam ko miijoji ko an wi fedde falam ko miijoji mbiɗa doccette mo ñifani ha joni so tomi jumoni ardi tawi kadi ko fedde nde hande ko biyeteɗo Ba Mamadou Sidy ɗum noon hande en mbawi di ko luural nani hakkude tawi kadi ko fedde falam e wondude tawi koye lande FPC nde tawno hono jaggue tawi kadi ko ardi noɓe hono fedde falam ɗum woni Samba Thiam ɗum woni kaaw toure ɗum woni Ibrahima Mifo gonɗo hande to dowlaji tentude Amérique kañumen kala joni en jeeya koye tawi kadi koye lande FPC ɗum noon holno ko koyngal wonat to koyngal wona ga non wiyam somi sa wimi so wima fedde flamme san ko fedde FPC ko FPC woni flamme woni FPC woni flamme ko fedde wotere holno ɗum amnorto ka holno ɗum amnorto ko sosɓe flamme ɓe ardinoɓe flamme ɓe ko ɓen goni FPC joguinoɓe miijoji flamme lelluni ɗum ha tina ha ganda ko ɓen goni hande FPC ko ɓen ko batu moɓodiral flamme felliti hono wattude hono fedde flamme nde hono landa FPC ɗum noon ko ɗum hawnaki ko flamme hanki wonti FPC hande flamme hanki wonti FPC firti wadde ko flamme joni natti wodde no jimi yidema ko flamme somi wima mbiyami ko miijoji hanki ɓurnode lollide wiyeteɗi ko fedde flamme nde ko ɗum wonti ɗo FPC ko wutte flamme ko mbiyami ni kono way kono wutti ni kono ɓornoɗo wutti o ha joni nan ɗo kanko woni fedde nde hedde ɗum ɗo ko inde ɗum ɗon haɗani ko minen cosi fedde nde ko minen mbaɗi miijoji ko minen dowlin hono inde nde ko ɓeɗon dowlinoɓe ɓen hono kuppanima kaw so tawi ko fedde ko falam joni kañum woni fedde FPC ɗum noon kadi mataw on potan jogade tawi kadi ardiɓe ɗiɗo Ba Mamadou Sidy ardo tawi kadi ko falam Samba Thiam ardo hande e lando fedde nde taw ko mbiyami ko moɓodiral fedde flamme ko batu moɓodiral hono ko wiyete le congrès ko congrès kañum suɓoto hol poɗɗo ardade fedde nde congrès kañum suɓoto hono fandare walla tindare fedde nde congrès flamme hono batu moɓodiral suuɓi hoorejo mum gardiɗo fedde nde to nder e to caggal leydi ko biyeteɗo Samba Thiam kanko ardi ha joni fedde nde Samba Thiam ardi fedde nde ardi flamme ardi FPC ardi flamme gontude FPC woni Samba Thiam ko noon kaw toure ewi e hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom satu tawi kadi ko ndalamu ma wiya folla no eli tawi kadi ko o lomti nden kadi on dañjano caɗele hakkude moɗon no ayi ɗum ɗo ko banggue politique ɗum no woodi no ko wiyete flamme rénovation ɓeɗon garti ɓen natti wodde joni ɗum ɗon natti ɓen natti e nder fedde AJDMR mo ardi ɗum hono Ibrahima Mouhtar Sarr donc ɓeɗon natti innitirade hono ɗum ɗon ɓe natti e fedde wonde e landa goɗɗo ko wonno luuriɗo wonno ko banggue jiyande nde follugol waɗi nde wiyamin garto min poti artude joni walla mi fata ha ɗum ɗo ko ɗum ɗon wonno ɗum ɗon kono ko banggue miijoji to banggue no yiyande murti nde komin gotum yiyande ko wotere garen joni a toɓɓere meɗen fewtude tawi kadi koye juɓɓinugol bato fedde gotago leyɗele arabeɓe e wondude tawi kadi ko naggal woni yimɓe tawi kadi ko jeeyaɓe e fedde ira ɗum noon ko adi eɗen garen hol jotodiral gongal hande hakkude lande FPC e wondude e fedde ira tawi kadi ko monde darde mum e golle muɗum ina mantini tiguirgue nder leydi Mauritanie minen fedde flamme walla FPC amin jokkodiri e kala kaɓatoɗo fenade kala kaɓatoɗo maccugago
kala kaɓotoɗo leñam leñago e nder leydi Mauritanie amin jokkodiri amin kala amin mbaɗa seppoji nde ɓe nanga ɗo yimɓe amen ne mbaɗa seppoji jaha tawtire seppoji ɗo walla Amérique walla France ɗum noon ko firti kala toñaɗo amin gonde e muɗum ɗoɗon banggue ala luural holko woni yiyandema e nanggal tawi kadi ko jaggue mabɓe jeeyaɓe e fedde nde hande o wonɓe tawi kadi koye kaso nde tawno ina tumano ko kañumen caabi tawi kadi ko seppoji bannoɗi ɗo gam egginde tawi kadi ko honnoɓe to gasra noddirtoɗo gasra bo ammatou eyyi nanggue mabɓe ɗe min nani ɗum no yimɓe minen gadi foof sa ƴeewi parti ji walla landaji minen gadi foof wadde ko wiyete déclaration gam wiide min gondani eɗen nanggue e kadi ɓe nanga koye dow fenangue saabu kamɓe nangaɓe heeɓe mabɓe nanga ko wona e nder sappo he tawa ko galleji mumen nanguira tan ko saabu koye ndeɗo fedde jeeya ɗum ɗon ko fenade e toñangue hay goto nanguirani ɗum no tubbu komi la met dans le sac donc ɗum ɗon min sikko toñangue ene foti haɓede toñangue fotani wonde e nder leydi ko min kaali ɗum mi haali ɗum hono nangaɓe ne waɗen sehilaɓe ko bandiraɓe ko nande Balla Touré ko sehil ko bandiraɗo Amadou Tidiane Diop en e woɗɓe nanguiraɓe kamɓe foof koɓe nanguia ko amin caali ɗum amin kaɓo ɗum joni holko woni yiyandema ko fewti juɓɓingol batu fedde ngo tago leyɗele arabeɓe jogorgo yubbinede ñande nogas e joyyi heewenma ñande nogas e jeeɗiɗi lewru juillet gonɗen ɗo eyyi leyɗele hono mbimini Mauritanie hoɗi hen ko leƴƴi kewɗi hono leñol safalɓe initirtoɓe arabagal walla bidanagal ene hooɗi kadi leƴƴi ɓaleɓe hono ko nande fulɓe ene waɗi jolfuɓe ene waɗi soninkoɓe ene waɗi wambarankoɓe ene waɗi hartaneji ɓeɗo kañumen koɗi e ndiɗo leydi ɗo noon Mauritanie ko no mbiyete ni henne hono puniɗo a jota ɗum noon ene foti fonde ɓiɓe Mauritanie naaɓe so bismade arabeɓe yo bismo ɗum ɓaleɓe aussi yo bismo ɗumen donc fonda Mauritanie wona hakkude leƴƴi ɓaleji e leƴƴi safalɓe ɗum min jiyani hen ɗum ɗo heddi noon komin caali ko hono fawde leñol walla fewde pinal gotal e nder leƴƴi keddiɗi walla e pine keddiɗe fawde leñol gotol e leƴƴi keddiɗi ɗi joni jawten toɓɓere meɗen sakkitine nden mbay jaññade hen ɗum woni gagnamo tumako e darde moɗon ko fewti e machine ngagu tawi koye guendi meɗen Mouriaten hono wonno darde fedde falam ko haɓade tawi kadi ko gagnam tumako gongu e nder leydi Mouriaten ɗum woni e fawde tawi kadi ko leñol ɓaleɓe e dow leƴƴi tawi kadi ko keddiɗi e ñalawma hande noon falam arti tawi kadi e nder guendi Mouriaten guila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati eɗen mbawi wiide hande wadde ɓaade kay on garti ko mata ko gagnam tumako natti e nder guendi leydi Mouriaten ala gagnam tubago ha joni en jokki hande ni ɓuuri bonde hanki tubago men ni kalano on parlait de marginalisation walla wonko keddeɗen hande ɓe kepti foof hanki aɓe cuuɗatno sa ƴeewi an onon goni jaydiyankoɓe sa ƴeewi conseil des ministres nomination jagorɗo eyyi ɗum ɗon ɓe natti joni suuɗade adana ɓe mbaɗa ɗo ene ɓe ƴefta ɗo ɓalejo ɓe mbaɗa ɗo capata kono joni ɓe natti joni ɓe ƴefta foof so banggue mbaadi leydi ndi to banggue gouverne administration no mbiyata ni ardiɓe foof koye leñol gotol jeeya ardiɓe kala koye leñol gotol mata wona fedde falam ko ɗum saabino ha yalti leydi Mouriaten hay tawi kadi ko hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom nden kadi walla ko nde laamu ngu fallan han noon artude kadi ko mbiɗon wal gueɗe baddeteɗe ɗo joni ɗeɗon gueɗe so on nattani ko on jogorani artude e leydi ndi so on garti hande e nder leydi Mouriaten beele laamu ngolngol ɗo jogorani kañum fiitade becce e wiiya ko haalate no hanki hicci hanki natti ala komi jiɗɗa minen nde min gelti min mbiyani so minen geltini min ɗo komin kaɗa haalde ɗum somin mbawi haalde somin mbawi seppude somin mbawi findinde min jooɗoto leydi he sa yi min geltino komin kaɗeto nden hay suusa rentude haɗete dental a suusa wiidade jiide flamnajo a suusa o yaade mbaɗa juɓinde hono jewte ko mbiyeten aɗen joɗɗoɗen jewte nden ɗum alano ɗo ɗum ɗon joni ne woodi amin mbawi arde ɗo min kaala min pindina min no wiyeten gasto yimɓe min gartir ɗumen min pammina ɗumen ko wona ɗumen min juɓɓina ɗumen ɗum ɗo hanki alano ko ɗum arti min nawnu min komin mbawano jooɗade ɗo gam wawde jokkodirde e leñol ngol gam wawi haalde komin jiiɗi haalde ko
so min mbawi wadde ɗum noon min garta firtani min jokka ha joni koko min kaɓatano hanki ko nde min kaɓa 83 86 en min gonno ko ɗo e nder Mauritanie min kaali ko woni ɗo ko min mbi ko fenade nan ɗo min mbi ko leñam leñam nan ɗo ha joni min jalti leydi min mbi leñam min garti kadi min jii kadi o ɓuuri ɗum bonde min mbi ha joni ɗum ɗo ne woodi no foti haɓede ha joni ɗum ina o woodi ina foti haɓede hande so en ƴeewi hande on ɗeɓani yatirde caggal tawi kadi koye nde ɗon haare mi anda ko mbiyata yatirde caggal taw koto wiide minen komin hande amin jetta Allah saabu hanki komin kalanno ko hanki wiyete ko fenade so min mbino hanki racisme ne woodi e Mauritanie wiyata ko fenade won pelle nan ɗo hande ndomin kalimɓe ɗum ça c'est question secondaire hande yimɓe fof mbiya ko kalan ɗon hanki ko gonga ina foti safrede ina foti haalede ɗum ɗo ko victoire par ce que hanki hay goto jaɓatano gonɗin ɗum leñam lagani woodi e Mauritanie hande yimɓe fof mbatti wiide leñam lagani woodi ko ɓuuti hollini yimɓe fof ne paami ko ɓuuti hollini kono noon onon joni ko ɗum kaɓatono ɗon ha adde noon tawi kadi ko yaltinede addene woni yimɓe moɗon nanguede ha mbasi pittali muɗumen e kasuji joni on gaari on keeɓi fartaŋe tawi kadi ko artude e gendini kono noon dille walla kadi golle tan kay pewtude ko fewte e habanade hono gañam tumago gongo ɗo e nder leydi ni walla heedi ina ŋakki tawi kadi ko yiyede so banggue golle moɗon no ŋakkani kono mbimami ko dawde joni rokkam dalil rokkam joni dawde bongol welani kono ene wemtini hanki wonto min kaɓirtuno ene hande kadi wonko min ƴoogi to banggue miijoji to banggue dawrugol holno mbawɗa kaɓantoɗa ɓe saɗa haɓano ɗumen neɗɗo haɓanta ko hunde taw famani ɗum minen amin gonɗini il faut ko yimɓe ɓe pindine amin gonɗini yimɓe ɓe ha joni ene poti duñce yimɓe ɓe ene poti mballe ko ɗum waɗi minen hande no mbiɗa ni sa yi won hen mbima ko falam addani min caɗele il faut ko pamminaɓe kaaw toure pamodire mbimi ko woni yimɓe ne mbiya eyyi mbimi ko woni yimɓe mbiyan non wona kan mbimi ko woni hen yimɓe wiyaɓe noon wona an wi noon wona an wi noon mboɗen won wiyaɓe noon ɓen il faut ko min pammina ɗumen wona flamme waɗi ɓe piya flamme waɗi ɓe piirede ko saabu dawrugol nan ɗo dawrugol ngol flamme haɓotogo ko ɗum waɗi ɓe fiyede ko ngol dawrugol kargol ɓiɓɓe mabɓe hebde palasuji wattuɓe ɓe nenne maccuɓe e nder leydi mabɓe heptuɓe leyɗele mabɓe kepti kala mabɓe pine mabɓe natti yiyede ɗemɗe mabɓe natti jangguinede ko ɓeɗon ɓe poti haɓade ko ɗum nan ko ɗum waɗi flamme de jokka hare nde ene fammini yimɓe on mbiɗa dawde bongol ina findini somi faami e ñalawma hande joni kono wayluɓe tawi kadi ko gaddin walla jaɓɓal jaɓɓannoɗon hanki wona hono ko jaɓɓal gotal jaɓɓa toon kono noon kono wayluɓe tawi kadi ko gaddino non fati ko pindinta wona par ce que min mbaɗa ko jaɓɓal tade jirwidema komin nomin kaɓirtino hanki ni e nomin kaɓirta ene foti saabu mo pamminta o ene waɗi ko mbiyata méthode mo mbatta ha wawa famde ɗum hanki wonɓe min kaɓantino taw min goddi ɗumen jiyata min mbawata famde ɗum joni nomin jarata e leeɗe kala leegal yimɓe ne gara mbiya min bismima min gaare hanki min paamani koni yarno min pammina ɗumen joni mbi aha onon nde ko kalɗon ko taw ko ni no woodi ko kalata ko gonga minen koyemen jiito hen hanki woni maɓe jiitotako e hare nde joni aɓe jiito e hare nde saabu amin pamminaɓe amin jettoɓe adan min bindanno tan ni ko jangguɓe tan mbawi famde ɓe janggani ɓe mbawa famde walla mbawa yiide ɗum ɗo donc joni min jiyata ko gali o galiyel leegal e leegal ha yimɓeɓe ganda komin goni e dow mumen beele mbawa haɓanade saabu hare nde wona flamme wona pour Samba Thiam wona président walla Kaaw Touré heɓa ɗum ɗo en min kaɓanto ko ngol leñol ngol fof ɗum noon hare nde ko yimɓeɓe fof yimɓe min jiiɗi ko yimɓe paam wona saabu Demba walla Samba ko hare nde ko yimɓeɓe fof hono ɓaleɓe Mauritanie fof e kala ɓiɓe Mauritanie naɓe gonɗin ɓe ko woni safalɓe muɗum woni ɓaleɓe muɗum woni hardineji mumen woni sonikoɓe soɓe paami fenade fotani jaɓede leydi he ɓeɗon ndenda jaɓɓal kam haɓade on mbiɗa haare tawi kadi ko haɓade hono on gañam tuma wona haare tawi kadi ko falam ko haara jibinande leydi ndi kala kono noon min joni hol teskuye tawi kadi komo jogui oɗon kewi tawi kadi ko yubbinde kewuji toon to jooɗorde hono tawi kadi ko landa moɗon kono noon jibinande leydi ndi ina ŋakka tawi kadi ko notade wone golle moɗon nde non wona min mbaɗi ɗum mi wiyaɓe koko uddita ko udditana kala jiɗɗo haɓade walla kala jiɗɗo famde hono komin wiya komin juɓɓinta ɗo ko min mbaɗata komin paami ko wiyete formation politique way kono jewte ni jewte ɗe wona tan flamme
ko jewte tarikh Mauritanie ko jewte gonka leydi ndi no min hayso bange kewuji moɗon ɗi min mbuɗa tawtore taw kadi kewuji mo kono hay kewuji yimɓe en ngakka tawi kadi ko nota ɗon e kewuji beele ko yimɓe ɓe ina kuulon ha ñalawma hannde mo gonɗen walla ɓe ngakki tawi kadi ko famde darde no mi wawi yimɓe ngakki fayi ñalawmaji kadi wonen waɗi ñalawmaji yimɓe gara mara nden garɗa nde mara hawran kode waɗi ñalawma mi hewani ngakkude tawi kadi ko kewuji mo eyyi min mi ari ɗo samedi gennuɗo mi jiyanima samedi ɓennuɗo mi ari mi jiyanima ɗon donc ɗum noon ne wawi wonde won kadi koye leeɗe won hen leeɗe somin jii toon yimɓe ne gara ha kewa ha nokku jooɗi donc mbiyami kadi ɗo kadi min mbaɗa ɗum won hen fawi kadi koye won hen ñalɗi ɗiɗi mumen waɗi won hen yimɓe ne jogui temps gara tawtore ene waɗi won hen ko yimɓe hay ko yimɓe taw ko jaaɓe fedde ni dañani arde kono ɗum firtani yimɓeɓe ene nduuɗi walla jiitaki eko waɗata ko heddi noon ko mbiyami haare fedde nde wona ɗo tan woni wona no sota min jaaha banggue o bang gam yuɓɓinde ɗum e nder caggal leydi e ɗum ɗo yimɓe hewɓe ne ciito hen joni kadi eɗen gara ko fewte macco gago ina wi ina waɗi luural hakkude moɗon tawi kadi ko noon jaggue jeeyaɓe FPC jeeyaɓe fal e wondude tawi kadi kone jaggue ɓaleɓe wonɓe ɗo e nder guendi ndi ɗum noon ngal luural no wayi to banggue ene wiya joni noon pamodirani tawi kadi ko wone jaggue jeeyaɓe wonduɓe e lawmu walla kadi jaggue ɓaleɓe wonɓe tawi kadi ko wonɓe ɗo e nder guendi ndi e jaggue mi anda to jiita jaggue taw ko jaggue ko yimɓe mawɓe tawi kadi ko yimɓe mawɓe non ɗum ko hay nder jiyande moɗon e jiyande mumen jiiɗe ce n'est que normal c'est la démocratie yimɓe fof mbawa yiitude miijo oto hay banggue ma nder galle moɗon an aɗa wiya ɗum ɗo hande jiɗɗa ko ɗum ɗo ɓeeɗo mbima ala ko ɗum min jiiɗi ɗum ɗon ko c'est normal min mbawi yimɓe fof ma ndenda miijo oto en waɗi no min jiiri Mauritanie ko ni en waɗi woɗɓe jiiri Mauritanie ko ni ko neɗɗo way ko wellitade amin kursiniɓe aussi amin teddini miijoji mabɓe min mbiyata ko min kaali ko ɗum tan woodi kono min mbiya neɗɗo foof ne jogui ndimago jogade yiyande mon kala ne jogui ndimago jogade e yiyande kawture joni garen e macco o gago nde tawno guila e ɗiɗo o duuɓi cakketiɗi ko haala macco o gago ko kañum haaletede e nder leydi Mauritanie ko kañum kadi haalate ha toon to caggal leydi ɗum noon holi darde tawi kadi ko landa FPC daari gam haɓade to darde mum to banggue macco o gago to banggue macco gago minen min ɓooyi haɓanade macco gago min padani joni min kaɓama hay no mbiyami flamme jibina ko joni kono hay hade flamme jibinede nde yimɓe wiyeteɓe élohor nde nanga procès mumen Rosso en 1918 fedde adide wonde 1978 nde ɓe nanga fedde adide wonde nden taw ko yimɓe miijotoɓe flamme hono wiyete ko IDM Union démocratique mauritanienne ɓen mbaɗi ni hay déclaration gam wallidde hono ɓeɗo miijoji mumen caggal ɗum min mbaɗi hono mbiyete hono jewte min mbawi hollidde hono yiyande amen walla wallidde hono ndeɗo haare caggal leydi min jeeyi addiɓe wadde hono ko wiyete des documentaire ko fati esclavage en Mauritanie min jokkodiri toon e woɗɓe journaliste uji walla organisation droit l'homme min mbadda ɗumen e kureji meɗen hono hardineji beele mbawa wallidde munen e oɗon banggue min mbaɗi yimɓe bindi defte ko fewti e maccu gago e nder Mauritanie taw hade anda arani ko nande Samuel Coton ko journaliste américain gandaɗo no fewi o windi hen ni ko fewte la terreur silencieuse ko fati e nder Mauritanie ko fati e maccu gago min yimɓe amen woɗɓe bindi hen defte ni ko fewti ko nande goto en wiya Garba Diallo windi hen ko fewti e maccu gago minen hanki Boubacar min sudni andi nanɗo ko ene heeɗo min mbawi yuɓɓinde ni jillol hono o ar ha to leyɗele amen ko nande Sied o ari toon o waɗi toon hono jewte min jokkodirimo e pelle goɗɗo kanko ha waɗe film ni waɗama hen ene wiye ne esclave taw ko Bilal ko fati ɗum ɗo firti haare mabɓe nde kala ko kaɓanteɗo ko fewte maccu gago e fenade amin ballita ɗum amin jiito hen saabu ko no mbimami ni ko Allah sali fenade kañum wini haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman baynakum fala tazalamu ɗum noon minen ko widema komin kaɓanto ko ene yaadi e diine amen kala ko min jiken faade min ballita ɗum ko noon ina waɗi hande ñingoɓe on ina mbiya darde moɗon to banggue macco gago nden ina ngakkuno tengtude mataw ko hande macco gago darde muɗum ina haali windere tan ko mataw ko jiɗɗon tawi kadi ko heftude darde nde walla kadi ko wiyede hanko ene oɗon jumpo hen minen mbiyami ko kalmi ko wona hande fuɗɗi minen puɗɗi haɓanade ko haade arde min fiɗɗi mi wiyami guila 1978 ɗum wona hande
mi anda dedi sa jibinama kono wona hande anani donc wona hande fuɗɗi min kaɓanama ɗum en 1900 mbiyami 86 min kaɓanama ɗum caggal leydi min mbaɗi des documentaire des films gayriɗo yimɓe gayriɗo pour ƴewde ko woni ɗo e nder Mauritanie kaali ɗum donc min kaɓanama guila hanke min haɓateɓe maccu ngawdi ene gandi nan ɗo wonande Boubacar mi hay biram dawol abdel kañum hoore mum ene wawi settade hono haare amen ko fewti ɗum ɗon haade makko tinede ɗum ɗo omo andi wonko min liggodi e makko ko fewti ɗum ɗon ɗum noon ko min mbaɗirta kadi hunde gam tinede walla ɗum ɗo min mbaɗiri ɗum min poti wadde ɗum ko fodde amen min mbaɗata ɗum kaaw toure hojommaji meɗen no kuuɓi ha laaɓi hol wasiyaji jogui fewde jibinande leydi Mauritanie wasiyaji amen tan ko wiide hande Mauritanie naaɓe nomin kewno wiide hono jamma acca ceeɗu kadi caɗele nanɗo e nder leydi he caɗele koddigal hakkude leƴƴi hono ardiɓe leydi ndi ene poti famde ɗum so safraka ene wawi jibina goɗɗum ɗum noon aɓe poti andude leydi ndi wawata ɓamtade ɗon ɗo wonani e nder deyre heɓa ɗum ko yimɓe ɓiɓɓe Mauritanie jiito e nder leydi he taw wona leñol gotol ne fawa e leƴƴi keddiɗi wona pinal gotal ene fawa e pine keddiɗi wona ɗemgal gotal ne fawa e ɗum ɗo ɗum noon yimɓe foof kadi wonde lundiɓe to mbawi wonde foof yoɓe ndentu ko kamɓe ɓe ndenta hayso koɓe mbawa wondude fedde wotere yoɓe dañcan ɗo banggue boto ɗum mbawata hawrude gam haɓade ko wona e dow mum ko kadi sukaɓe ɓe kañumne komine mbiya haare nde ko haare mabɓe saabu janggo ko kamɓe ko hande niɓɓi ɗi soɓe jiiɗi janggo mabɓe fooyna yoɓe gar ɓe naata haare nde ko haare mabɓe ɗum noon kadi mi yetta onon jaydiyankoɓe e wawde rokkude fartaŋe gam haalde ko wona e nder leydi he ɗum min mbawa tan ko wiide on jarama e kadi wiide bandiraɓe yoɓe jokku haare no min mbiyata toujours la lutte continue haare yo jokku saabu go saraɗo serta e lawde ɗum noon bandiraɓe tedduɓe wonno ko yewtere meɗen noddirta nde kodo sahel bismino nde ɗo yontere ko biyeteɗo kaaw toure en mbawino yewtidde makko tobbe tati ha yonma tobbe nayyi noon tobbere darde nde fewti noon koye rewi makko to banggue dawrugol tobbere meɗen ɗimmere nde fewti ono koye landa mabɓe biyeteɗo FPC wondude tawi kadi o ko fedde mabɓe wiyetede fedde flamme jibinde tawi kadi ko landa o tobbere meɗen tataɓire fewti noon koye jibbingol fedde batungo taggo leyɗele arabeɓe e wondude tawi kadi ko nanggal woni yimɓe jeeɓe tawi koye fedde wiyetede ira cakkitoriyden ko yewtidde makko fewti e darde mabɓe e macco ngawgu e gañam tumago tawi koye gendi Mauritanie ɗum noon jettimo satude wacci hajuji makko e hammuji makko ɗum noon mi wiyon ha aletta paɗo on jarama